kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe a yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salminama yettama on bismama e roɓinde mon jayndeji e kala subaka ɗo e Piindi TV joni koye jayndeji leydi men paɗen. hande ko aljuma nogase go lewru juillet hitano junnaji ɗiɗi nogase tati jayndeji leydi men e oɗo subaka hande kañumen kala jilloyi ko toon to assemblée nationale woni suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗum ko caggal nde vote uji walla mbiyen projet de loi ina wayno tan nawa toon hanki tawi ko Ismaïla Madior Fall jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal garde so kañum hucci toon e ɓen sardiyankoɓe ƴettu jayde le témoin nden jayde wi ina wayno hanki momtama toon to assemblée nationale ko wite créé woni ɗum ɗon ko ganduɗa rewranno ko neɗɗo tumaɗo koppereje eɗen gandi rewinɗo alhaali Karim Wade ha ɗum jeeyi sababu noon o saaha jaynenkoɓe mbi ko créide momtama ubbama tawi waɗanaka fleur kono kadi e fawanaka laafa kanŋe lomti ɗum noon koko wiyete ko hono pôle judiciaire financière manam parquet financier jaynenkoɓe eɗen jañi hen kono kadi ɓe gaari Konngudi Abdou Diouf men nodɗo wonde hoorejo leydi Sénégal o arti on ɗon créé o wi en l'an 2000 e on tuma noon ne wayno tan kanko ala foof ko rewra to banggue ñamde koppereje gendi kono kadi hay presse rewanimo hay magistrature goto fawanimo jungo ko wite fanno saabi noon e saha makko créé kañum ne koko ɗanino o findinani ɗum kanko Abdou Diouf omo yanni hen e hello joyi e nden jayde witende le témoin jayde li quotidien ari e fanno goɗɗo koko wite loi sur le parrainage woni on ɗon parrainage mo ganduɗa o ɓe kolliti wonde tan e kañum ne yewtama toon kam e momtogol on ɗon créé jaynenkoɓe gaari wiide wonde ko ɗum tabal mawgal ko yewti e fanno hay sono tawi biteɗo hono Sangane Senghor mbo rado ene wayno tan woodi ko hesɗi walla wonko usta ko fate banggue on parrainage wonno ko 0,8 hande o wonti 0,6 e wiide makko de ene wayno wonko waɗa kono kadi sinno ko sago makko ɗum ɗon uste walla ni momte ha laaɓa ceeɗa ko yewti on ɗon parrainage kankone haala makko ne yaaji e hello joyi e nder nden jayde li quotidien jayde vox populi kamne natiri dingal e oɗo subaka hande ko on parrainage mo ɓe mbi ene wayno tan ɓe garti hen kono kadi ɓe garti e mayde e créé ɓe jañi noon koko yewti ko e on ɗon fannu ɓe mbi tan ko assemblée nationale ene wayno tan kañum laɓɓini walla ni mbiyen dagni kala ko dialogue national o yewtidano famodira e balɗe jawtuɗe ɗe Ismaïla Madior Fall jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal ne haala e nder nden jayde ɗo wi wonde ne wayno e oɗo saha hande foof yo haalde kono kadi famodire e on tuma kadi rewne lawol e wiide makko noon tabal ngal Sénégal waɗi hanki to assemblée nationale ko ɗum tabal ngal ganduɗa ko ɗum démocratie mantiniɗo leydi meɗen Sénégal hasino tawi namde kewɗe paynoma hanki e dow makko ummorade e ɓen yimɓe Ousmane Sonko gam janggo neɗɗo moyno kanko Ismaïla Madior Fall o jaɓani hen yañade walla ni o ɓurani hen yañade e wiide jayde witende vox populi jayde Le Soleil gendire nde kam natiri dingal ko on ɗo révision de la constitution leydi men Sénégal ɓe mbitande ko le parrainage optionnel voté manam tan on parrainage mo ganduɗa ko gustaɗo votama e oɗo saaha Benno Bokk Yakar e Taxawu Sénégal e parti démocratique sénégalais kañumen kala mbaɗi bloc on bloc mabɓe noon saabima waɗi minorité on coalition Yewwi Askan Wi manam ɓe taaƴi on ɗon coalition mbo Ousmane Sonko
e on tuma Ismail Madior Fall suuti en konngudi holliti wonde ko on ɗon révision exceptionnelle mo ganduɗa koko yewte banggue parrainage hay ko nandi hen ko ɗum tabal mawgal to banggue démocratie leydi men Sénégal jayde besbi le jour kañumne arti on ɗon pour cours ko noon ɓe mbi manam ko gobɓe walla ko konngudi hakkude député ji ɗi Pastef e ɗi taxaw Sénégal mbo Khalifa Ababacar Sall ɓe mbi tan de ko Sonko e Khalifa Sall les parrains noon jaynen ko ɓe mbi Guy Marius Sagna ko goto e ɓe ko député Ousmane Sonko o holliti wonde ko ɗum complot woni e waɗede ngam wadde liquide omo ganduɗa ko Ousmane Sonko tonto e sumgoji tijjaɗi ko noon Guy Marius Sagna wi hanki goɗɗo kaldu hen ko Aba Mbaye kañumne jabtima wi tan ko moni foof e acteur wonɓe ɗo ɓe yo ɓuur jogade hakkille kono kadi ɓuura ha joni wawde haalde Sénégal naaɓe e wiide makko kala ko taxaw Sénégal waɗi koko waɗi assumé manam koko hormi ko waɗi ko ɓe garti e momtugol on ɗon créé kono kadi e parrainage optionnel ɓe mbi tan de ko waɗama adopté e oɗo saaha hande noon faɗa ko laɓɓinde Karim Wade e Khalifa Sall ene gasa ɓe jewta ɗum hande toon to assemblée nationale jayde L'As quotidien kañumne arti e ɗin weraji konguɗi biyoja hakkude député ji Yewwi Askan Wi e taxaw Sénégal ɓe kolliti wonde tan e oɗo sahande ko ɗum clash lombi hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe Ousmane Sonko e Khalifa Sall janen koɓe mbi ko Pastef de oɗo saaha kañum tan woni banggue muɗum gam haɓade e foof en ɗum ko caggal nde Benno Bokk Yakar e taxaw Sénégal e PDS nangodiri gooti kono kadi jaadi e débat noon janen koɓe mbi foof ina yaaji e hello tati enen nden jayde L'As quotidien jayde indépendant nden natiri dingiral ko présidentiel 2024 candidat mbo coalition Benno Bokk Yakar ɓe mbi tan de ko ɗum sumgo Amadou Ba ɓoyata tengtine manam le choix d'Amadou Ba bientôt confirmé noon ɓe bindiri e ɗemgal français ɓe kolliti wonde tan koɗo saaha hande hakkillaji kala ɓuuri toɗɗade ko on ɗon mo ganduɗa kan woni Amadou Ba kono kadi hay maw leydi Macky Sall ko on ɗon ɓuuri jopade saabi noon ɓe mbi ko ɓoyata on ɗon premier ministre toɗɗe gardugol ko yewti ko ha joni e on ɗon coalition Benno Bokk Yakar e sumgoji 2024 jayde L'Observateur arti e ko yewti ɗin fannuji ɓe mbi ko alliance pour la république woni APR Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo ɓe garti holtan ko woni iwdi haare ɓe ɗon worɓe ɗiɗo ɓe garta famminden ko gila tonto impôt et domaine mo ganduɗa ko Amadou Ba wonno kay ha joni ko webtinanani golle ɗe omo ganduɗa ko woni Abdoulaye Daouda Diallo ɓe garti on ɗon prix mo ganduɗa ko loyauté no ɓe mbiri ɗum woni tan ɓe garti e famminde ɓe garti ha joni analyse mo ganduɗa ko politique naaɓe walla waɗoɓe dawrugol eko yewti e on ɗon confidence mbo Abdoulaye Daouda Diallo on ɗon membre fondateur mbo APR toon to diaspora ɓen jaydiyankoɓe e L'Observateur ene jañi hen e hello yañgo e nder hello mabɓe tati e nder nden jayde groupe Futur Média jayde Le Quotidien ari koko yewti ko e ko fati banggue caɗele korki ɓe ganduɗa ko diplomate sénégalais ɗum ko toon to caggal leydi noddi ɓe kolliti wonde noon ko affaire étrange ko noon janen koɓe bindiri e on ɗon jeu de mot kanko mo ganduɗa ko Aïssata Tall Sall maître Aïssata Tall Sall gam wadde complété inde makko on jagoɗo tambiɗo gueɗe Sénégal naɓe caggal leydi wi ko wawi wiyede mise en demeure walla retard de paiement e wiide makko gueɗe foof ne ndewi lawol heddi noon ko kala ko jiiɗa ina woodi tan ko lohata kala e saaha kono kam to yimɓeɓe jetti ɗum ɗo yettaki ɗon ko gudi makko ne jaaji e hello ɗiɗi e nder nden jayde Le Quotidien jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirtanoroɓe men jayndeji hono kala subaka jayne koɓe gaari koye transfert makko toon to Arabie Saoudite Sadio Mané ɓe mbi ko wi eyi e on club Al Nassr mbo Cristiano Ronaldo ɓe kolliti wonde ko Sadio Mané jaɓani on ɗon club Arabie Saoudite naaɓe Al Nassr gam on ɗon contrat mbo foti fettoyde e on tuma noon janen ko ɓe mbi ko tawtoyi Koulibaly e mo ganduɗa kan woni Edouard Mendy ɓe kolliti won noon ko ɗon colonne vertébrale Sénégal équipe nationale o kala tawete o saaha ko toon to Arabie Saoudite woni ɓernde on ɗon club caggal Mendy yeehi Koulibaly kono ngol lawol kadi ko Sadio Mané yonta janen ko ɓe garti noon e ko yiti on ɗon pré-saison wonande ɓe ganduɗa kañumen goni Koulibaly e mo ganduɗa kañum tigui woni Mendy gardien du but équipe nationale du Sénégal toon to Arabie Saoudite ɓe mbi tan de koɓe puɗɗima on ɗon pré-saison haysono tawi won hen puɗɗori ko défaite janen ko ɓene jañi hen e hello mumen tati e nder nden jayde witende hono stade goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko alhaali Neymar toon to Paris Saint-Germain o holliti wonde ko keddotode on ɗon club haysono tawi ombo yiiɗa walla o yiiɗa kani hatta ko jokkowo kam ha oɗo saison tijjaɗo gasa ɗum woni ko konngudi Neymar sunno e entretien goto mbo wadduno e youtubeur goto toon to Brésil ko ɗo uddiroɓe men jayndeji oɗo ñalawma aljuma joni joni o paɗen koko yewti ko e rogere wattindinde woni fait divers rogere men wattindinde oɗo ñalawma hande no wayno garaten koko yewti hunde e dawrugol kono kadi hunde oɗo parrainage mo ganduɗa
ustama hanki toon to assemblée nationale eɗen gandi ko 0,8 wonno beele neɗɗo heɓa ɗum e nder leydi ndi pour wawa wadde candidat muɗum ɗum noon ko wiyete parrainage citoyen kono kadi eɗen gandi hunde yawti e oɗo saaha parrainage citoyen kono kadi onon parrainage wiyete ha joni o ko wiyete optionnel toon to assemblée nationale eɗen gandi noon won acteur ɓe ganduɗa ɓe nana daari to banggue opposition kono kadi to banggue société civile hani e hakke bani adama en wonde yo parrainage momte ha laaɓa ceere nder leydi ndi saabu moni foof ne foti yiide so tawi ne jogui yidde wonde président de la république walla jeereje mabɓe ngol ɗon le fulale saago jomumen jeeye hen joni noon saabima ha ɗum dillina yerɓina usti e oɗo dialogue mbo gonnoɗen e oɗo saaha nde nawama toon to assemblée nationale sikkala eɗen gandi tan ko ɓuuri yawde e yaccade ngal ɗon kuulal ma waɗe pormilgue woni tan ɗum tengtine tawi ko maw leydi ndi jogoɗo ɗum tengtinde ko fayi arde caggal nde on débat toon to assemblée nationale e ɗe balɗe sappo e joyi ɗe gonɗen gasi joni noon heddi ko hol battane walla hol conséquence so tawi oɗon parrainage ustama eɗen gandi tan hande o so tawi ne wonano ngal ɗon ladial walla ngal ɗon ɓalal ngal ganduɗa ko parrainage ina haaɗi ɗum tawanno ko hay baɗono soso walla diadiah gummitto tan mo ganduɗa ne jogui capanɗe jeegom muɗum million yaha déposé ya toon to conseil toon to wiyete hono caisse de dépôt et de consignation ngam wi wonde minne komi candidat e on tuma noon yimɓeɓe candidat ɗi keewa saabu ɗo jarten sa ƴeewi ko waɗi candidat ala candidature ko woni ko déposé wonde ne yaha ko walla ko haali wi ne yaha ko woni ko tolni e capanɗe joyo e jeeɗiɗo woni hen ne mbiye ko capanɗe joyo e jeetata o saaha mbo kalten donc so tawi wonano parrainage woni on ɗon tame mo ganduɗa ina wawa sedde ɓen ɓe ganduɗa ko forɓe ɓe yewtude saabu ko parrainage citoyen il faut daña yimɓe ganduɗa ɓe mbaɗima parrainé mbiya ahan amin jiiɗi o yaha manam o yaha toon to ɗin sumgoji nde mbawa yewtude so tawi wonano ɗum no mbiɗen ni so tawi ko kalis tan déposé 60 millions eɗen gandi hande sénégal naɓe mbiyen ko wonata candidat ji ko sa yanaki ɓurata hewde e ko wotata ko te ɗum ma jibini caɗele saabu gueɗe banggue vote lelgol ngol hani ƴettugol bulletin ɗi tampere ɓesguli ɗi ma teske hen wadde eɗen mbawi wiide parrainage on ɗon vraiment ko hunde ganduɗa nde min to banggam en tout cas ko ɗum miijam personnel ko hunde ganduɗa nde ine walliti ɓesgol ɗi saabu so tawi oɗon ciftora en 2017 ne wayno parrainage alano e sumgoji législative e on ɗon tuma sa ƴeewi bulletin ɗi walla candidat ɗi a ƴettat ko tolni e sappo e jeeɗiɗi walla sappo e jeegom e motti holno foti kono ko sappo e ndewa ɗon tan e table aɗa ƴetta vraiment tawne o ƴettata ko tolni e 10 minutes te goɗɗo kadi ne faadi ɗum ɗo eɗen gandi vraiment ko hunde ganduɗa nde ne hamni seeɗa saabi noon nde parrainage addande en ji en 2019 ko candidat ji joyyi e ballal parrainage seeɗi on ɗon tame seeɗi vraiment heew wiyannoɓe ko candidat ji Allah waɗi ko 5 candidat yeehi te yimɓe gooti facilement tawi ngala probléme donc ɗum ne kadi aussi so waɗama 2024 eɗen mbawi tan ma moƴƴu kono kadi ma ustan tampere sénégal naɓe ma kadi ustu vraiment ɗen ƴeele ɗen pecce saabu eɗen gandi kala bulletin ene jogui ko fewnirte ko des milliards fewnirte kala gonɗo candidat ma bulletin muɗum pewne ko tolni 17 millions walla ko tolni ko waɗi ko inscrire manam ko tolni e 5 walla 6 millions fodɓe wawi vodde wadde eɗen mbawi wiide so tawi woni capanɗe joyi jeeɗiɗi candidat yewa saaha mo kalten so tawi tengtinanoma ko kala neɗɗo ene fewnne ko tolni million ngaji 4 million ngaji 5 ha million ngaji jeegom bulletin te ɗum eɗen gandi so tawi reninama ha tolnime foti ha woni capanɗe joyi jeeɗiɗi bulletin ko ɗum kalis nam kono kadi ko ɗum tampere ɓe ganduɗa ɓe ko fotɓe suɓade ko yewti ko e on ɗon candidat mumen ɗum noon yaade hoybina on ɗon parrainage nam ina moƴƴi kono kadi yo rento vraiment ha wasa ha natto wonde ko wiyete ko ari oƴƴo saabu ko waɗata ari oƴƴo ko ɗum woni ko jibinta caɗele kala e saaha e on tuma yimɓe kadi ganda holmo jogoɗo suɓade tene wawi wonde ko wiyete ko e président par accident noɓe kewi wirude ni walla président par défaut ɗum noon yo Allah danduɗen e ko yetti on ɗon fannu musidɓe tedduɓe ko ɗi konngudi guddirten e oɗo aljuma hannde en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage Ali Fall adi moon e jayendeji so Allah lamɗo jaaɓi ɗo e Piindi TV jogori wonde ko altini inchallahu rabbi eɗen mbiye aljuma moƴƴo malaɗo yo Allah hokki en ñalude dow jaam hirde dow jaam ko noonne kadi walde dow jaam.
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma